Big Soul. La ilaha illallah. Big Soul. Soul a huwi lan. Ba Big Soul, no on huwi lan. Hakkunde Allah on huwi lan. Aɗo Allah. Hakkunde Allah on huwi lan. Partout yimɓe no ara ɓe inna min mi inni ko mi annabaajo Allah. Big Soul, no. Big Soul a huwi lan. Il y a beaucoup de gens qui viennent chez moi et disent que moi j'ai dit que je suis un prophète de Dieu. Moi, je n'ai jamais dit ça. E Big Soul, a hulata. Haalani yimɓe ɗo a waɗi entendre, confirme, répète. Ha a waɗi robooji, a moƴƴinani men robooji bus, ɗi aro, ɗin robooji no arde ka an ɗo, ɓe sikkude ko min feeti. Min mi inni ko mi ɓiɗɗo annabaajo Allah, kono ko mi nelaaɗo Allah. Ɗin piiji ɗiɗi na ɗi gootun, ɗi nanda, ɗi yaada. Allah jonna la révélation. Ko min woni nelaaɗo Allah, min mi garday defte ɗen, mi protège a goonga kan, ko ɗum woni golle an. Nelaaɗo Allah ko ɗum waɗata, ko missionnaire jo, missionnaire jo. Na annabaajo Allah hendotoɗo o révélation hara Jibril ara e jonna mo goɗɗum. Min na mi on. Min ko mi masaya, messenger, nelaaɗo Allah. Ko ɓay Arabu ɓen bonni ɓe, ɓe annda différence ko honɗum woni nelaaɗo e honɗum woni annabaajo. Awa, a hoti e ɗi haaju. Koto mokobaajo kotiraawo an wa grand Big Soul ara jooɗo ɗo, o entend, confirme, répète. Moƴƴinana men robooji, ɗum no waɗa ka internet partout. Entend, confirme, répète, entend, confirme, répète, entend, confirme, répète. Ton père a dit que tu es fou. Donc, je ne vais pas utiliser ma tête pour voir si tu es fou pour moi-même. Entend, confirme, répète, tu es fou. Ton père a dit tu es fou. Entend, confirme, répète. Big Soul a dit que tu es un prophète. Entend, confirme, répète. Ton père a dit que tu es fou. Entend, confirme, répète. Big Soul a dit que tu es prophète. Entend, confirme, répète. Il y a beaucoup de robots qui viennent chez moi. Et il dit que eux, ils parlent de Sirat al-Mustaqim, de din. Ils me montrent des photos des femmes nues. Entend, confirme, répète. Entend, confirme, répète. A moƴƴini robooji buy ka société ɗo. No, on huwi lan. Big Soul e Baba. Men huwi ma? Mi nelaaɗo Allah. Hakkunde Allah on huwi lan. La huwi lan. Yo. Ba Big Soul, no on huwi lan. Hakkunde Allah on huwi lan. Ah bon? Wano honno mi huwi ma? Partout yimɓe no ara ɓe inna min mi inni ko mi annabaajo Allah. Big Soul, no. Big Soul a huwi lan. Ah bon? Tu m'as détruit. Il y a beaucoup de gens qui viennent chez moi et disent que moi j'ai dit que je suis un prophète de Dieu. Moi, je n'ai jamais dit ça. E Big Soul, a hulata. Ko mi wi ɗum? A haalani yimɓe ɗo a waɗi entendre, confirme, répète. Ha a waɗi robooji, a moƴƴinani men robooji bus, ɗi aro, ɗin robooji no arde ka an ɗo, ɓe sikkude ko min feeti. Hein? Eyo ne. An tigiri ko honɗum wi'uɗa an? Min mi ari, min mi inni ko mi ɓiɗɗo annabaajo Allah, kono ko mi nelaaɗo Allah. Ɗin piiji ɗiɗi na ɗi gootun, ɗi nanda, ɗi yaada. Allah jonna la révélation. Nen ko min woni nelaaɗo Allah, min mi garday defte ɗen, mi protège a goonga kan, ko ɗum woni golle an. Nelaaɗo Allah ko ɗum waɗata, ko missionnaire jo, missionnaire jo. Na annabaajo Allah hendotoɗo o révélation hara Jibril ara e jonna mo goɗɗum. Min na mi on. Min ko mi masaya, messenger, nelaaɗo Allah. Ko ɓay Arabu ɓen bonni ɓe, ɓe annda différence ko honɗum woni nelaaɗo e honɗum woni annabaajo. Awa, a hoti e ɗi haaju. Koto mokobaajo kotiraawo an wa grand Big Soul ara jooɗo ɗo, o entend, confirme, répète. Robooji, ɗum no waɗa ka internet partout. Entend, confirme, répète, entend, confirme, répète, entend, confirme, répète. Ton père a dit que tu es fou. Donc, je ne vais pas utiliser ma tête pour voir si tu es fou pour moi-même. Entend, confirme, répète, tu es fou. Ton père a dit tu es fou. Entend, confirme, répète. Big Soul a dit que tu es un prophète. Entend, confirme, répète. Ton père a dit que tu es fou. Entend, confirme, répète. Big Soul a dit que tu es prophète. Entend, confirme, répète. Il y a beaucoup de robots qui viennent chez moi. Et il dit que eux, ils parlent de Sirat al-Mustaqim, de din. Ils me montrent des photos des femmes nues. Anton confirme, répète. Antan confirme, répète, a moƴƴini roboji buy ka société ɗo. Ah bon? Non, on huwila. Big Zul e Baba. Ah, aujourd'hui, c'est un autre jour. Bon, mi nani ko wi'uɗa kon. Min on, yeru ko mi huwuma kon, haray miɗo tori yaafuye. Mi sortike. Nani grand. Entendre, confirme, répète. Bon, mi wattata. Parce que chacun a son terminus dans le pays là. Chacun a son terminus dans ce bas monde. Donc, miɗo tori yaafuye. Nani? Nani? Mi sortike nder ton. Haray wassalam. Merci beaucoup. Mi ɗi passe min to Lagine. Hakkunde Allah mi du'anto on. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima. Marwana. Wallee lan mi heɓa paasi mi hilto Lagine, mi jeeji on fii Allah wooti annabiijo yo fulɓe jamaa. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Wallee lan mi heɓa paasi. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima, mi wondiri Allahu hay 5 dollars mi jogaaki. Parce que laaren no ton, hiɓe jogitii mbuuɗi, ɓe sali lan wallude. Wallee lan mi ñaama. Fii Allahu. 4 dollars mi mari. Ah, 4 dollars. Mi wonii ɗoo duuɓi, ko e junngo gouvernement mi woni. Honno mi heɓirta paasi hiltagol? Honno mi heɓirta ko mi ƴetta piiji an ɗin, mi waɗa ka ɗuma ɓe naɓana lan Gine? Ka bateau. Mi faala so ƴetta piiji an ɗin, mi waɗa ka bateau, mi immo mi yaha Lagine. Zase hay satta moƴƴa. Wallee lan. Hiɗon mari kaalisi buy e mon. Jonnee lan mi ñaama. Mi fiima Marwana, mi yoɓa paasi, mi hiltoo Lagine. Wallee lan. He, fulɓe. Wow. Mais anyway, miɗo invitude sahaabaaɓe am ɓen. Min miɗo déranger fewn ɗo moƴƴa non, ko ɗum waɗata haa mi mono. Parce que mi haala yo nanata, milan besoin ballal, milan sonkude. Mi erno, gooto nanata, gooto hajaaka, gooto wallata. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama, miɗo weela. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima, miɗo mari dépression. Wallee lan mi hiltoo ka men, miɗo jaggi Canada, faalaaka wonde ɗo. Wallee lan. Ko njelo e mon hiyata vidéoji an ɗi? Njelo e mon ndaarata vidéoji an ɗi? Ko ɓuri, ko yahata 300 personnes hino ndaarude lan. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima. Wallee lan mi heɓa paasi mi yaha Afrique. Yo fulɓe. 310 me regarde. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima. Wallee lan mi yiltoo ka men. Yo fulɓe. Wallee lan mi heɓa ko mi ñaama. Wallee lan mi heɓa ko mi fiima. Wallee lan mi yiltoo Lagine. Yo fulɓe. Hay si docteur Amadou Wuri e ɓe sunna ɓen waray lan. Miɗo wakkili, mais mi faalaka wonde dépresse a Canada ɗo cette fois-ci. Nawnaare an nden iiritike. Mi faalaka nawnaare an nden yo iirito Canada ɗo. Ko mi ari Canada ɗo, mi ɗaɓɓi lekki, mi heɓi ballal, kono marsaali. Miɗo duwa yiɗitutaade ka men, mi ɗaɓɓa cellal. Gal, ino laawol men ngol. Mais honno mi heɓirta paasi?